voilà ɗo maaji ɗin dendi on jii ɓeɗo ummi ko windin rewo kaɗo laana ɓe ummi ko windin rewo on jii ngo won fleuve Sénégal ni no mbirunomo nane ni ngo fayi fleuve Sénégal ɗo Bouyel Moussa Rewar kanko fayi ha Podor ngo wayi ni Podor kanko rewi cubalel en kaskasen gaɗaɗa yita ɗum salde voilà kanko woni eyyi ni ngo ari ɗo ngoga fat moƴƴin seeɗa mbaɗa moon paam fat moƴƴin seeɗa mbaɗa moon paam eyyi ni ngo fayi nguy kare nguy quartier nguy kaaƴe ngo fayi mairie en Mbumbo en Médina Ndiaye ɓen voilà e Médina Ndiaye ɓen on jitto to no woɗɗi noon manda soɗon jii ɗum ɗo e vidéo o manda soɗon jii ɗum to ɗum to wonko tan ɗo to won maaje kadi ko maayi wonko kadi yalti ɗon ɗum ɗo sikati ko maayi wonko yalti ɗon to kuccumi ɗo maayi wonko noon to yalti ngo fayi banggue funnague ngo oppi fa ngo banggue nguygo kanko ngo fayi banggue funnague kanko fayi Sinthiou Amadou Mayre men voilà nen ɗo woni Wendin Mali Boori maaje Ndende Wendin maaje Ceere Wendin kala mo meeɗani yiide Wendin kala mo meeɗani yiide Wendin yo andu ɗo woni Wendin eyyi kala mo meeɗani yiide Wendin yo andu ɗo woni Wendin ɗo woni Wendin Mali Boori wuuro Amadou Samba Abdoul ɗo koye wuuro Amadou Samba Abdoul en wuuro ngo nen ɗo woni wuuro Amadou Samba Abdoul gorko jontaɗo ancien combattant kadi baɗɗo saaha mum ha timmi baɗɗo saaha mum ha timmi gorko cubbal kadi wiya noon on woni mawnum Amadou Terrade e baalal ko ɓura baare eyyi noon koreji men mo meeɗa yiide Wendin fof kam walla ene nana maaje ɗe ndendi maaje ceerti holno wayi ko ɗo woni maaje ndendi maaje ceerti ɗe ngoni ngo fayi ga fayi Podor woni fleuve Sénégal ni ngoɗo kadi fayi ga fayi Worgo woni maayo Worgo maayo mairie Mbumbo Médina Ndiaye wala nani ɗo noon ko mbañen ñaabinen dabben to ɗum mi ɗo joni ko portal ko gotal ha Matam eyyi ɗo joni portal ko gotal ha Matam noon bande men musidɗo mon Amadou Ndiaye Amadou Gaysel gorko mo cubalel kañum yinno waɗen ɗon oɗo vidéo portrait e maaje Ndende Wendin maaje Ceere Wendin mais bon mi yon noon kanko fayi nguy kanko kadi fayi galoya avant nguy ko galoya d' abord donc kureji men ɓe ay ɓeɗo ƴettulani ay kalano ka fayi joni galoya ka galoya fayi vidéo yeytani mais ɓe joni ɓe payɗo ko ha galoya voilà tufde gande affaire ji bani noon ɓe jaha tufde gande ɓe tacca oɗo banggue wonto galoya emini ɓe gummi koye dabbe en mbañen noon jarama musidɗo mbañen